Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwa, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwa, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Ne heedi to kaɓirɗe to, haa mbaawon nande ko haaletee ko to bannge senngo YouTube, Saydou Abouba, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Denndaangal jeewte baɗteeɗe e Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, so tawii a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. So sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa, toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, ko suka gorko gooto. En cuɓiima waasde haalde wuro ngo jeyaa ngo e leydi ndi o jeyaa ndi. E o yonti naatde hoɗande. O yehi, o ƴetti ɓii kaaw makko. O wi omo yiɗiri ɗum dewgal, wi kanum ne kadi ene yiɗiri mo dewgal. Baaji huma haa baaji keddi, jaafoɗon e fuujoore he. O hurtini debbo o. Nden o hurtini debbo o, e ɓe ngondi dumunna juutɗo walla duuɓi e banndum. Kono ko ɓe ngondi duuɓi ɗi ko fof, o meeɗa yettaade debbo o. O meeɗa lelaade e leeso debbo he. E yeeso raɓɓiɗinaade, o wona gorko. O alaa ngoraagu. Debbo o ene muñi tan, ene deƴƴi. Sahaa fof wiya mo, "Aan waɗ feere cafroyoɗaa." O wiya, "Eey, so Allah jaɓi." Duuɓi juutɗi ɓe ngondi, duuɓi keewɗi ɓe ngondi. Debbo o ne deƴƴi tan, haydara haalaani. So jamma ari tan, ɓe naata ɓe lelo. So ɓe naati, ɓe leliima tan, kanko gorko o, o huccita e ɓalal. Debbo o waɗa no waɗetnoo fof, y a pas moyen. Ça ne marche pas. Jaafoɗon e konngol he. Haa waɗi sahaa gooto tan noon, debbo o noddi mo nder suudu, wi mo, "Denɗi, ɓii gorgolam." O wi, "Naam, denɗi, ɓinngel kaawam." O wi, "Welaani haa welaani ni, mi waawa wurdude ni tan, en mbaawa wurdude ni tan. Mi yiɗiino suurde ma. E kono noon, ɗum waawa gasde, ni waawa gasirde ni tan. En mbaawa resndirde tan, e fof mboɗo heɓa. Kono noon, ko woni alhaali dewgal ko, ɗum mi heɓata ɗum. Ko joƴƴinta debbo e dewgal ko, mi heɓata ɗum. Ɗum mi waawa wonirde ni tan. Ɗum noon njiɗmi ko ngara njaafoɗaa mi e teddungal. Kadi mi woondirii Allah, so wonaa mo kaalanɗaa aan, wonde aan a wonaa gorko. Miin yaltata e hunuko am he, mi haalana neɗɗo wonde a wonaa gorko. Mi haalanta neɗɗo kadi wonde ko ɗum seerndi en. Mi maayat, mi suddoo leppi leydi. Hay gooto nanata e hunuko am wonde aan a wonaa gorko, kadi seerndi en kadi ko a wonaa gorko." O wi baasi alaa, kanko suka gorko o, o yaafi suka debbo o. Ɓe ceeri. Jeyi wuro he, kaari kay yalte kaari, kaari kay yalte kaari, kaari kay wi yiɗa kaari. Yimɓe naamndo mo kanko debbo o, o wiya haydara. O heɓii ɗo haaɗatnoo tan. So ɓe naamndii mo gorko o kadi, gorko o wiya heɓii ɗo haaɗatnoo tan. Debbo o, gorko o jooɗii lebbi seeɗa tan, banndiraaɓe muɗum rewɓe ngoni e forsude ɗum kadi. Yo waɗ feere ndaarta debbo goɗɗo. Debbo gooto nan ɗon e wuro he, ko desanooɗo ene seera. Ɓe mbii mo ɓe ƴeewana mo on. O wi, "On ngoppirtam ni tan." Ɓe mbii, "Alaa, a ƴeewat debbo goɗɗo." Ɓe porsi mo tan haa ɓe kumtani mo yo on ɗon debbo goɗɗo o. Debbo goɗɗo o nden hurtiima lewru, y a pas moyen. Debbo o wi, "Ni kay waawani mbaawa wondirde ni. Aan a wona gorko, aɗa resa." To rehno arta fof, debbo o hocci bagage muɗum faati galle yummum en. Wiyani ni yo seer ɗum. Yimɓe naamndi holko saabi ɗum. Wi kanko o wona gorko. Debbo ɗimmo o wi ni. Yimɓe ɓe kaawa noon. Ɓe mbi oɗo ɓe ngondi duuɓi poɗɗi ni, wiyani o wona gorko, aan ndeseɗa jooni jooni tan mbiya o wona gorko. Haalani yimɓe ko naatata haqqillaaji mon ɗi ko. O Yalla mo ne seedi o wona gorko. Ɗum tan serndi min. Sinno ko gorko tan ko toon ngonanmi, kono o wona gorko. O lelata ko e leesam. Yimɓe resondirta e gorko mo wona gorko. Debbo e debbo ndesondirta. Kanko ko debbo, min ko mi debbo. So o resi kam, holno min mbaddata? Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo feeñani yimɓe ɓe wonde kanko suka gorko o, o wona gorko. Debbo ɗimmo o ko on surtimo. Ɗo, bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate oɗo suka debbo ɓi kaw makko o. Mbate no waɗi ni ko ni foti waɗede. Fodde duuɓi 5, 6, aɗa wonde gorko. Meeɗa lelade e leeso maɗa, aɗa deƴƴi. Aɗa deƴƴiri noon. Mbate o debbo no waɗi ni. Mbate ko ni noon o foti wadde walla ala, gila o andi tan on wona gorko. Ko gila nden o fonno sirtude muɗum. Est ce que o perdani ta makko kanko suka debbo o? Sene jaabe ko onon jaaboto. Namdal gongal ngal ko oɗo suka gorko. An aɗa heeɓi haqiqa, aɗa andi a wona gorko. Mbate yimɓe ene mbawi wawnudema ha gadda debbo tawa an a wona gorko. Mbate wona surtude hoore maɗa jiɗɗa. Mbate wona kanko surti hoore makko. Sene jaabe ko onon jaaboto. Namdal ɗimmal ngal bandiraɓe rewɓe. So tawi gorko wi, bandiraɗo gorko wi resani, mbate bandiraɓe rewɓe ene poti fursude bandum en gorko ma adda debbo. Ganda holko wondi. Mbate ɓe poti forsude mo walla pota forsude mo, sen jaabe kono jaab. Mbate an gorko so tawi bande en rewɓe mbine porsuma, aɗa andi an no mbaɗa. Mbate a haalanat ɓe tan no mbaɗa ni tan direct. Ɓe garta ɓe ndeeƴe walla ala. Sen jaabe ko onon jaaboto. Oɗo suka debbo desaɗo sakket o. Mbate kanko ne no waɗi ni, mbate ko noon o foti wadde walla wona noon o foti wadde. Mbate kanko ne o muñanno tan ha diwa o saha, o ƴeewa no wayata. Walla ala, no waɗi ni walla ko noon o foti wadde. Ko yalti ko kadi mbate o foti wiide yimɓe ɓe ko wona gorko walla o foti tan wiide kanko ne, kono o to wino ni, heɓiɗo haɗa no min certi. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñi e haala he wona ɗum wonno sago men. So wonko feewi en koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol peewal o rewnin hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde.